Amadou, déjà ko mbaɗɗa ko, a waɗi ko wattaake. Ittude laaƴo, alaa sécurité, aɗa waawi tampude heen, perta heen, minen min perta heen. Han? Min ko mbaɗmi ko mbiɗa anndi no waɗi sécurité. A nani? A neldi kam invitation, mi annda e holɗum. Mi waɗi déposé, ɓe calima rokkude mi. A faami? Mbeɗa jogii kolto nam, mi ruttima heen, mi yeeyi. A faami? Mi yeeyi, mi dañi kaalis, mi yeehi haa Espagne. A nani? Allah kam suurimi, reenimi haa mi naati Espagne. Ɗon noon dañmi caɗeele seeɗa, mankami kaalis. Ɗo woni neldumi galle laaɗo. Yeeynimi gaye jeeɗiɗi keddinooɗi toon ɗi. Neldimi kaalis o, 4 millions o. Ɗum woni noon, njoɓami heen Yero 2 millions, njoɓmi 2 millions. Aan 4 millions, nayi mo njeeyɗaa ɗi, wonaa 10? Idi 10, idi mi yeeya. Cakkiti mi yeeya ko kolce jeeɗiɗi, fof wona 17, hol seeɗa. Aan ko mbaɗɗaa ko, ko bone. Aɗa anndi ɗii ɗoon so jibini no foti ɗum ɗayɗa? Aan kay a jañi liggey? Ha? Tampi ngaynaaka tuuka. Jooni kay min njiɗmi ko ngaynaaka France. Kono kay ngaynaaka Fuuta kam, mi woppi. Eeyi, njiɗmi ko waɗde développé. Mi ayna Fuuta, mi aynan tuubakooɓe. Mi annda Amadou kam développé seeɗa. Kono ngaynaaka tan duuɓi hay gooto annda a développé ta mukk. Neɗɗo kam so ari haa naatani tuubakooɓe ngaynaaka kam annda kam ngaynaaka kam ko nafi ɗum noon. Hii. Min dal min. Gila ngarmi mi ƴewtidima masque ma. Yeeso ma ngo mi ƴewtidima, aɗan tan ñirɓini. Jooni dal ko ni, tawi min ko ngarmi ɗo ko welanima, naatde kam mi naati leydi ndi. Hetto ka ko mi yalta galle ma o mi yiilo bannge goɗɗo. Kono ruttaade kam alaa. Eeyi, tawi kam ngarmi ɗo welani mon, mbeɗa wawi ƴettude sakko seeɗam jooni, dérange ani mi, mi yalta. Eeyi, baaba am, eeyi, no jafra. Est-ce que aɗa janngi, aɗa janngi école, aɗa ƴeewa ko, est-ce que aɗa yiya binndi? Je sais pas si il a appris ou pas, papa. Piri. Piri. Aɗa anndi mi janngaani. École kam an anndi ko an janngi ɗum, min janngumi ko Qur'an. Deftere Allah nde janngumi. Kadi ngaynaaka liggey mo njiltomi ɗo ko tan ɗum mi janngi. Ha? Ngaynaaka hol jannguɗo ko ŋeetaade e waɗde ndik, e toy, toy, toy. Ɗum o ko nawti ɗum e jannde. Toy noddata gool kam mbaawa ɓirde ɗum. Walla wona? Mais papa, tu sais, ça va être difficile, hein, parce que tu sais, ici, à la gare, il faut savoir lire et écrire, sinon ça va pas aller. Ah, je sais, hein, mais qu'est-ce que on peut pas, o haalnaama nanani. Hay dara, ñoo heta. Kanko si ta, sa ari ɗo tan, hakkunde ngaynaaka ene wonde e français ɗe jiiɗi. Sa annda hay dara, a wawata ɗum ɗo. Mbimi nde ladde nde njiimi ɗo henne ngo wuro. Ladde nde no morsi, leɗɗe ɗe no kecciɗi. Nani, tawi ko soppere mbiɗa waawi, ngabbere mbiɗa waawi. Soppude lekki nayi ñaama haa kaara mbeɗa waawi nani. Yurno jam mbeɗa moƴƴere sa. Nde ladde fof mbeɗa waawi fembude nde. Billahi wallahi. Subaka gooto mi femba ladde nde. An aɗa anndi mi bo. Ko ɗum haalanno. Il faut lui trouver une solution, soit il apprend, sinon il va pas rester ici, c'est compliqué pour lui. Parce que de un, il va perdre, de deux, il peut pas avoir, il peut pas lire, il peut pas écrire, il peut pas aller à la gare. Anani ko wima. So mi jiidano e makko, wiya ko naafi. C'est pas papa, papa, papa. E ban ka ɓi pul. C'est pas papa mo mbatta ɗo o no jarani. Nani? Kala ko kalɗa e français mbeɗa nana. Mi ronkat jaabaade tan. A nani? Min mi hangaka. A nani? Komi neɗɗo pire, komi bamma no mbaɗirɗa respecté o waɗan mon respect. Min gon, mi waɗi mo respecté. Mbima ɗo sa janngani, a wawa yaltude ɗo. Parce que ɗo France woni ɗo. Sa janngani a wawa hay dara. Il faut ko mbawa lirde, mbawa windude, mbawa yiide yeeso ma hay so ko seeɗa, tu vois. Yeesam kay nani, on ngambi kam tan. Ɗum fof ko ngambeela ɓoor. A wawa lirde en, a wawa yiide binde en. So mi ɓooyi ɗo tan mi liira. Kala nde ɓooymi ɗo mi liira. Gacce kam tan mi ɓooya ɗo. Eyi, ko ɗum noon o haalma. Ayi, an sa ari, a wawa janngude, ɗum ko caɗeele. Et puis caɗeele ɗe wona an tan. Caɗeele ɗe nawrami minen ɓe fof. Mi haalnima. Kadi ko haalanma ko woni selli. Sa janngani, a yiita bindi. Hay sa yalti a majjat. Joni dal, ko raɓɓiɗe haala kam. Weli metti komi gar. Arde kam mi ari. Heddi kay, komi wona ɗo walla wona nokku goɗɗo kono arde kam mi ari. Tawi ko ɗum noddirnoɗa kam, arde kam mi ari. Jiɗɗa fof mbaɗa noon. Hay nokku mi hootani. Ganda ɗum kam. An ɓinguel ma mejo, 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 mejo. Ay, bamma way jiiɓade. Je sais pas, moi, il est compliqué. Ah, joni de mi caɗele. Nanata farayse. Nanata ɗum ɗo. C'est très compliqué. Bah, il faut qu'on trouve une solution, moi, ça va pas. Joni kay nan ɗon tan. Yimɓe oɗo mi ƴeewa to woyi parce que mi wawa yaltude makko ɗo. J'ai un imprévu là, mon frère vient d'arriver. C'est vraiment pas possible. Allô? Allô? Coucou, bébé. Ça va? Ça va, tu vas bien? Ouais, et toi? Alhamdulillah. Comment tu vas? Tranquille, t'as bien dormi? Très bien, à part tu me manques. Super, ouais, moi aussi, hein. Tu fais quoi là? Bah, je t'attends. Ah, désolé, en fait, je t'appelle pour ça. Non, mais mi wona ɗum binda. Eh, hello. Mon frère, Yero, il vient juste d'arriver. Eh, heɗo tan, ma femme. Heɗo mi haala ma. C'était prévu qu'on se voit aujourd'hui. Mais j'ai un imprévu. J'ai mon frère qui vient du bled, là, il vient d'arriver. Il vient du bled? Oui, ko hannde o ari quoi. Min mi meeɗa haalde frère ma ne ɗo, en tout cas, tawa ko gonga ni. Wallahi ko gonga. So tawi a yeddi, ar galle ma taw mo ɗo en. Mi ara galle mo ɗo mi taw mo ɗo. Non. Jarani, jarani ko mbiɗa ara toon. Parce que min mi anndaano frère ma ne ara, meeɗa wiide mi noon, donc. D'un seul coup, frère am ne ɗo. Écoute-moi. Voilà, je sais pas. Écoute-moi, normalement quoi. Je t'écoute, je t'écoute, vas-y. Normalement, aɗa foti famde kam. On devait se voir, mais j'ai eu un imprévu. Frère am ari, noddi kam et tout ça, ari, omo e galle, donc wa okkude mo ɗo en ko keso, mi ara mbiɗa yima. Donc tu devais comprendre ça. Ah, ok, vas-y, y a pas de souci, vas-y. Quand tu auras le temps, tu me rappelles. A jaaraama. Merci. Vas-y, bisous. Les gens, ils comprennent rien du tout. Tant pis, si tu boudes, c'est ton problème. J'ai autre chose à faire que ne pas être là et tout ça. Ah, ɗum tagi pooli ɗi ne ndiwa heen. Ko legal ngal wiyetee noon. Cité des oiseaux wiyetee. Cité o wiyetee ko Cité des oiseaux. Bergeronnette noon hay ko innde kadi oiseau. Ah, bergeronnette kadi ko colel. Ko koye colli jeyaa. Ko colli wiyetee noon. A faami? Mbaɗta hakkille noon. Pooli ɗi, pooli ɗi noon ko addata ɓe ɗo heen. Pooli ɗi, onon ñaamata pooli ɗi, ou bien ñaamata pooli ɗi? Pooli ñaametaake de. Woto pooli janandi de. Ƴeew legal ngal no feewi, ayi. Mbasa majjude noon. Mo jeyi pooli ɗi? Ɗum hay gooto jeyaa, ko yaha lawol mum. Ɗi heen jaggata heen ñaamen heen pooli ɗi. Sa nani woni Fuuta aɗa jagga e pooli, aɗa ñaama pooli ke nan ɗo hay gooto jeyaa heen jaggere pooli ɗi ñaamen. Artir hakkille ma, ko ñaama nan galle ko wona pooli de. Ha. Donc pooli ñaametaake? Pooli ñaametaake. Alors, boy, comment va Fouta? Ele laawol Wourossogui, Wourossogui Linguère o. E mini karuji, ngandumi tan ma wara wan. Wourossogui, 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 ah, Wourossogui. Bokki Diawe, eh, Bokki Diawe, eh. Bon, aɗa anndi sinno ko sago oɗo saha ko min e ma ngardata France. Parce que mi bardinno e ma, aɗa waɗa mi dosé, aɗa waɗa mi dosé. Bon, mboɗo mi France, o ko numéro am France. J'ai fait amour un tubaak. Ko tubaak gooto mbaɗmi amour oɗo saha. Wona pour hoynude mo, kono noon, voilà, a perti quoi. Parce que no mbinuma mboɗo noon ma, sa jaɓino oɗo saha mi adduma France. Mais salminanam laawol Linguère. E laawol Wourossogui, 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 ah, Wourossogui. Wourossogui. Allo, boy Maynoum. Ça va? Mbaɗa aɗa selli? Yettima, boy. Mboɗo mi France. Wallahi, mboɗo mi France, mboɗo anndi a gumata. O numéro noon, mboɗo anndi a heptinta ɗum, ko numéro am France quoi. C'est le numéro de la France. Min numéro am France quoi. Bon, mi yettiima, Allah waɗi kadi mi fuɗɗiima liggaade ko Peugeot liggotoomi quoi, Peugeot Philippe. Peugeot Philippe quoi. Toon ngonmi, amin liggoo otooji ɗi. Otooji ɗi njiyata Sénégal ɗi fof ko minen liggotoo ɗum. Oui. So a waɗi connecté, mbaɗa kam signe, comme ça mi hollu ma laabi France ɗi et tout ça. Ko noon tigi, galle men, galle yiɗɓe Amadou Diallo, ɓe Amadou Diallo, jiɗɗo calminaama. Ko noon tigi de, min kam nganndon ɗo ɗo wonmi mbimi. Mi naati ngaynaaka kam Paris. Tawi on peera ɗum, min kam mi heɓi ɗum ɗo. Dañi ngaynaaka jooni tan, machallah, mi oora tan, mi joofna. Ala ɓirta noon, masiŋaaji ɓirata. Masiŋaaji ɓirata ga, aan ayna tan joofna. Ndaƴa gooleeje ɗe masiŋaaji ɗi ɓira. Teddungal mon onon groupe o fof, groupe woɗaaɓe. Onon fof teddungal mon. A gora. Mbiɗa? Eyi, ko noon tan. Jaltuɗo kam, gacce yaha. Groupe kay haala ko groupe woɗaaɓe, miɗen ko woɗaaɓe ɓolɓe ngoni ɗon. Kanko ari wona boɗaaɓe ko galoyaaɓe. So yalti ngoppe mo yaha, walla wona. Ay, groupe yimɓe so ngondi yo jokkondir hakkillaaji. Min kay jooni ko connexion 24 heures sur 24, mi ala passe ko ɗum ɗo. Hono wiyetee kadi a, ɗo koko seŋa tan. Koko seŋa tan wallahi, ko France ngonmi. Ganndumi. Noon de. Taggi o kam ko mi joɗɗin tan kañum waɗi heen. Oyo. Yiɗɓe Amadou. Ngal yeewi no feewi sanne. Ala, min kay mbimi, min uddata galle o, min uddit. Eyi. Tawi onon ko crédit nan tan, min wona crédit. Min komi mbaɗanaɗo abonné. Miña Moussa ko abonné waɗi. Eyi, abonné wifi. So mi jippi ko tan mi wonata heen. So mi arti gaynaako tan mi meni heen. Eyi, Allah no seedi. Eyi. Ko noon teddungal mon dal, ngonmi koye dawde noon. Eyi, so mi jippiima tan kadi meni heen. Eyi, wifi o ko nder galle ɗo tan haa sa yalti kadi a seeri réseau haa ngarta. Eyi, ko noon mbimon ko liggotoomi ko ngaynaaka. Wona sarde kay, ngaynaaka sarde kay ko gaynanoowo wuuro fof, min ko tuubaako gooto ngaynanan. Tuubaako o mo jogii ma ɓur 500 nagge. Min jogii fof. Kono mi ɓirata noon, masiŋaaji ɓirata. Mi daaƴat tan gooleeje ɗe, so mi daaƴi, eyi, nayi ɗi naata wooto wooto, machine ɓirata kañum rado ɗo, kañum ɓirdugal ngal noon koye butolaaji tan, koye fiiluuji tan rewata, yaha haa nder usine to. Minen peewnata kadi meewo o fof ga fewnte dal. Eyi, ga kay o hoɗi mbi, mbiyeten Philippe Maurice o jeyi ɗum. Min ɓiyi ko ngondi bo, min ɓiyi ko sehlam, min ɓiyi kanko joom usine. La ilaha illallah. Audio o di feewa. On njaaraama, ngon koye liggoyaade waay. Ngon koye liggoyaade tan jippo ko nayam to gila oorde ngoffanmi. Wallahi kay. Aïcha, nguurɗa Sidi? Ça va, machallah. Vraiment, il faut tourner. C'est comment avec ton frère? C'est vraiment quelque chose. Ah ouais? Ouais, il arrête pas de crier, il peut pas parler doucement. Je te jure, je comprends pas. Il parle au téléphone jusqu'à 3 heures du matin. Ouais. Et le pire, c'est qu'il peut même pas se connecter sur le wifi. À chaque minute, il vient. Tu peux mettre le mot de passe, tu peux mettre le mot de passe. Il commence vraiment à me saouler, je te jure. Alors là, ça me rappelle quelqu'un, hein. Mon oncle, c'est pareil, hein. Amadou. Amadou, c'est pareil, je te dis. Kanko, ñande fof o ko waɗa plainte o wi, "An bamma yiɗa ho ngarmi ɗo ho, omo hokka liggeyaji kecci en, tout ça." Mais non, c'est pas possible. En fait, il fait des bruits. La dernière fois, je le suis pris dans la chambre. Il faisait quoi? Il était en train de faire des roues avant, roues arrière. Il a dit, ouais, moi, je lui dis, "Mais tu fais quoi? Tu déranges." Il a dit, "Non, mi waɗani déranger, ngon ko mi weltaade, tout ça." Mais ok, relax. En tout cas, même moi, les voisins là, ils commencent à se plaindre et tout ça. Tu vois, il fait beaucoup de bruit et tout ça. En plus, sa haalni mo sikkat ka ngonɗa koye bonirde mo neɗɗo famata. Ouais, j'avoue, c'est C'est vraiment quelque chose. Voilà, mais j'ai trop mal aux yeux même en plus. T'as pas dormi? J'ai pas beaucoup dormi. On me liggey tan après. Voilà quoi, a famat tan ɗo a wawa hay foftade ma. Mais bon, maɓe ji vele, wona ko ɓe ala ko addiɓe so wona yiide ko ɓe sikkat comme quoi Europe no ɓe nanirta ni kono. Maɓe ji vrai visage o, ɗo tan avec le temps ils vont tout voir. En tout cas, ouais, avec le temps ils vont changer, c'est sûr. Bah, j'espère parce que là ça commence vraiment à devenir invivable. Ils vont s'adapter, c'est sûr. Donc, ouais, j'espère. Ça va aller. Ça va sinon, toi, tu vas bien? Ouf, papa, ah, la. Ah, oh, toi, ouais. J'aime bien ta coiffure. Elle est très belle. Merci. Mon père me dit, tu changes jamais. Je dis, ouais, c'est ma style, hein. Non, ça va bien. Ça va bien. Ouais, c'est mon style. Ouais. Donc,